Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela, hetto Mbela. Jamma Bela wona laccire saño sah ngela. En ngarti haa hannde jokkude Daarol Hammadi Sule Ka nder deftere mawɗo men Bacca Ba wiyeteende Ñaawoore. Tawi eɗen naata ɗo e ngal ɗo damal jeego ɓiiwal, hono arɗo yaagal Hammadi, walla mbiyen laamu Hammadi. So gumɗo wumti, anndi ko gite nafata. Ko arɗo Hammadi jooɗi e jappeere Saari Fari koye jooni, woni hedde duuɓi 20 e ko fawi. O wayli geɗe keewɗe e wuro ngo, kono wondude caɗeele mawɗe. Haalooɓe Pulaar ene mbiya wonde dawde bonngol welaani, kono ina weemtino. Wonnoode mo hardaani uddiri hakkille Hammadi geɗe keewɗe. O anndi fiyekuuji keewɗi e aduna he. Aga Abdullahi haalanii mo hay fiyekuuji Fuuta e laaminooɓe mum ɓooyɓe. O yenanaama wonde alaa ko haɗi Saare Farinaaɓe wonde gootum so wonaa majjere, mawnikinaare, fiytaade becce ko gasata. Won e maɓɓe ne cikka hay gooto wonaani so wonaa kamɓe. Heddiiɓe woɓɓe ne cikka ɓee kay hay batte alaa ko ngoni. Gooto e maɓɓe fof ene wiya goɗɗo o wondi e mum ko yawaare, haasidaagal, kañum e añamaagal. Ko ɗum waɗi, nde o fiila arɗo nde, Hammadi adii haɓaade fof ko jikkuuji bonɗi yimɓe ɓe, haa teeŋti noon e miijooji ɗi galleeji mawɗi ɗiɗi njoginoo ɗi, hono galle Kaakaaɓe e galle Kanhanɓe. O fooliiɓe ko aldaa e hare walla fitina. O dañi e laamu duuɓi seeɗa ko baabiraaɓe makko e kaawiraaɓe makko ndonki dañde denndaangal nguurndam mumen. Haalooɓe Pulaar ene mbiya funti laami ɓuri felli laami. Holno Hammadi fooliri ɓe? Ko adii fof, Hammadi suɓaaki tan watulaaɓe nder galleeji ɗi galle maɓɓe o heewno suɓaade. O suɓii yimɓe e nder galleeji ɗi joomumen meeɗaani miijaade wonde watulaaɓe. Refti heen ko waɗde mo batuulu denɗi ko gooto mo yimɓe fof cikkunoo ma ko summa duumo hakkunde maɓɓe, ngati oon ko ɓiyi kaaw makko Alasan Racine Kane, hono Ibrahima Alasan Kane. Yanti heen o resi miñum oon, hono Maymuna Alasan, ngati ɓiyi arɗo paate mo Hammadi ƴamnoo o resaama haa jibini. Ibrahima Alasan Kane noon ko luttunooɗo funnaange to janngoyno. Gila o nani Hammadi wari baam makko, o felliti artude e yoftaade. Kono Hammadi haɓɓi puccu mum, yehini mo. O ñaagii mo yo ar, o tawtore fiilngo makko. Ibrahima wi ina salo. Hammadi wi mo, "Denɗiraagal am, ko mbaɗmi ko ko juumre. Ko kaawam wannoomi ko kadi ko juumre. Minen ɗiɗo fof min njuumi. Mbiɗa sikki noon alaa mo juumata so wonaa Allah. Kaalanee kam tan idde poɗɗo waɗeede. Ar haa pewnoyen wuro men. Ar haa pewnoyen enɗam men. Ar njejjiten ko yawti, kuccanen ko arata." Ibrahima deƴƴi jaabaaki. Caggal hojomaaji ɗiɗi e ko nanndi heen, o wi, "Arɗo, min de a betti kam. Wonaa ni nanirnoomi ngartirɗaa. Min nannoomi ko wonde ka jogorɗo yaltinde denndaangal galle Kanhanɓe, wonaa tan Saare Fari, kono kadi denndaangal falnde Tooro nde fof. Ko ɗum addannoomi fewjude feere no kaɓorimaami. Haadi ko mbiɗa ko mbiɗa, njehen. So mi waali ɗo hannde, ko aan wallini mi ɗo." Kamɓe ɗiɗo fof ɓe maɓɓondiri, ɓe kewti, ɓe ngoyi. Caggal nde o wi Ibrahima wonde fiilngo makko koye mum fawi, koye mum fawa, Hammadi hooti. Wonaani lewru, Ibrahima arti haa laaɓi cer, kañum e galle mum. Caggal ɗum ɗoon fof noon, Hammadi bettiri yimɓe ɓe ko haala ka o haalno e ñalawma fiilngo makko. E hakkunde wuro fof, e hakkunde jooɗaniiɓe laamu Farayse, e hakkunde yimɓe gure cawndiiɗe noddanooɗe ngam tawtoreede fiilngo ngo, Hammadi ƴefti konngol. Caggal nde o yetti denndaangal hilifaaɓe e hoohooɓe tawtoranooɓe, Hammadi wiyi e gasnirde haala mum: Banndiraaɓe tedduɓe Saare Farinaaɓe, nganndee noon on piilii kam, kono mi ɓuraani on. Wonaa jibinannde, wonaa hakkilantaagal, wonaa doole, wonaa peeje. So mi feewnii, so mi foocciima, so mi nuunɗii, mballe kam e ɗuum. So mi ooñiima, ooñcee kam. So mi wuuriima, nguurtee kam. Kaa ɗoo haala haawi yimɓe heewɓe, haa teeŋti noon e almaami jooni o, hono Mamadou Aliou Racine Kane. On lomtiima bammum ma won jooni hedde lebbi 4. Gila bammakko arti ñaawoore Hammadi, wi ko natti waawde juulnude. Yimɓe ɓe cuɓii ɓiyiiko. Kono ɓiɗɗo o mugaama hannde. Ngati haala ka Hammadi haali ka, ko kaan haala Aboubacry Sidiki haalno nde o lomtinoo Nulaaɗo mo jam e kisal ngoni mum. O deeƴni hakkillaaji yimɓe ɓe fof, caggal nde caɗeele ɗeɓi waɗde hakkunde Muhaajiriin en e Ansaar en, hakkunde Makkanaaɓe ardunooɓe e Nulaaɗo e Madinanaaɓe wallunooɓe mo haw darni koyɗe. Holno Hammadi anndiri ɗum? Kanko kam ko hardaane o wonno walla ko almuudo o wonno? Hammadi jokki haala mum. Hay gooto jeyaa laamu. Laamu ronetaake, laamu tawetaake, laamu ko waawi totte. So mi feewni, moƴƴi. So mi bonni, polle kam ko neeɓaani. Neɗɗo laamorto ko haa feewna wuro, kono wonaa haa feewna galle mum. Neɗɗo laamorto ko haa gollanoo yimɓe, kono wonaa haa yimɓe ngollanoo ɗum. Neɗɗo laamorto ko etaade alɗinde yimɓe, kono wonaa etaade alɗude e dow yimɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗa siftina on tan haala ka ceerno men tedduɗo, hono Ceerno Suleymaani Baal haalanno Fuutankooɓe. Ko ɗo woni ɗo ngasniranmi haalam. Holko oɗo ceernaajo tedduɗo, kelnooɗo muudo hormo, wiino Fuutankooɓe? O wiinooɓe, so mi maayi, cuɓoɗee gardiiɗo, tawa ko almaami ganndo, nuunɗuɗo, joom jikku moƴƴo, mo yiɗaa laamu ngam laamu. Caggal fiileede mo, so on njii omo renndina jawdi ɓurtundi, pollee mo. Loppitee jawdi ndi o heɓi ndi ko aldaa e laawol. So o saliima folleede, kaɓoɗee mo, ɓooree mo, mbele omo waasa ɗaccande ɓiɓɓe makko lefol laamu donateengol. Ngam lomtinde mo, cuɓoɗee almaami goɗɗo, joom ganndal e gollal e kala hinnde nde o waawi jeyeede. Hoto ngaccee muk lefol laamu e juuɗe galle gooto. So on mbaɗii ɗum, laamu wonata ko jeyal donateengal. Kala kaanduɗo e laamu foti wonde laamɗo mum. On njaaraama. Hakkunde haala e baɗe. Saare Farinaaɓe ngoongɗinaani e noppi mumen ko Arɗo Hammadi haalnoo ko e ñalawma fiilngo makko. Ɓe mbii ko haɓi njiya. Nde tawnoo haalooɓe Pulaar ne keewi wiyde haala welataa golle mbela. Ɗum ko jikku laamɗo keso. Laamɗo keso heewi ko addude haala kesa, haw daña no jooɗori e no ñiɓiri takke. So ɓooyo yejjita ko haalnoo, o faye e neemaaji makko e lamminde koreeji makko. Kono ɓe tawi Hammadi jeyaaka e ɓeen laamɓe. O felliti siinude ko haalnoo ko. Ko adii fof, e nder lebbi 4 caggal fiileede mo, Arɗo Hammadi waɗi jeeyngal, tabalde fiya. O wii wonde kala galle mo ngannduɗaa maamiraaɓe makko keɓtiino leydi mum waalo, yo ar addoro hay sinno ko seedeeji ɗiɗi. o tottiri denndaangal leydi Waalo ndi galle maɓɓe heɓtunoo e woɓɓe. Yantude heen kala mo alaano ɗo remi, o rokki ɗum ko famɗi fof lowre. Caggal ɗum o waɗi batu. O noddi denndaangal lawakooɓe e toorooɓe joomen leydi en. O diisnondiri e maɓɓe. O wii ɓe, so en ceraani leydi Waalo ndi e juuɗe yimɓe men ɓe, ma ñalawma ar ndi heɓte e juuɗe men, ndi sare e juuɗe woɓɓe, tawa alaa ko mbaawɗen heen. Ko ni woni leydi sara e miskineeɓe, gila tan e maccuɓe, gallunkooɓe, soottiiɓe, ɗaccanaaɓe Allah, wayluɓe, sakkeeɓe, subalɓe, buurnaaɓe, haa heɓi safalɓe hormankooɓe e taagankooɓe. Kala galle heɓi ɗo remi, tawa ko kañum jeyani hoore mum. Ɗum ɗo ko geɗel gadanel. Geɗel ɗimmel, Hammadi neldi sukaaɓe njeegomo to janngirde ɓiɓɓe laamɓe to Ndar. Heen gooto ko ɓiyiiko, gooto ko ɓiy Ibrahima Alsan Kan. Heddiiɓe ɓe njeyaa ko e galleeji ɓurnooɗi yaweede e Saare Fari sabu mumen famɗude doole. O wii ko jaŋde laamoto. So neɗɗo janngii, hakkille yaaja. O muña geɗe keewɗe, o muñana heewɓe. O faama nguurndam ngoɗɗam, luutondirɗam e ɗam makko. Kono so neɗɗo janngaani, hakkille faaɗat, o waawataa yiyde so wonaa ɗo yitere makko haaɗi. O wii so ɓee ɗoo ngartoyii janngo e jam, yo ɓe cuɓo heen mo jikku mum nanndi e mo Ceerno Suleymaani Baal haalnoo o. Geɗel tataɓel koko feewti e ñalawma arɗo. Yimɓe ɓe ene nganndi wonde ɗum ine heewno addude caɗeele mawɗe hakkunde galleeji kaakaaɓe e kanhanɓe. Kanhanɓe ɓe pooɗanii tan ko yo ɗum no itte haa laaɓa cer. Hammadi hawri e maɓɓe feere. O wii jooni yo nattu wiyeede ñalawma arɗo, yo wattu wiyeede ñalɗi Saare Fari. Kanko o soklaani ñalawma. Kala ko Saare Fari soklaani, kanko o soklaani. O hawri e maɓɓe wonde ñalɗi ɗi yo mbaɗe balɗe tati. E nder majji wonaa tan pijirlooji ene njuɓɓine, kono kadi yo jeewte gabbitiiɗe pinal, diine, kam e dawrugol mbaɗe. Geɗel nayaɓel koko feewti e ɗemngal maɓɓe. Hammadi faami wonde ine jeyaa e ko haɗi yimɓe ɓe faamde geɗe keewɗe, foti ko to bannge diine walla aduna, ko ene famɗi heen e ɗeen geɗe kaala e ɗemngal ɓe nanata ngal. O yeewtidi e denɗiiko hono batuulo makko Ibrahima Alsan Kan. O naamndi oon mbele won ɗo Allah haɗi haalde ɗemngal gonngal ngal wonaa Arab, tawa koko faati e dewal Allah. Oon wii mo kañum alaa ɗo yii ɗum. Hammadi wii ndeen noon ina haani yimɓe ɓe kaalane e ɗemngal mumen ko haaletee ko e ɗemngal Arab. Geɗel joyɓiwel, o dañi fartaŋŋe mawɗo e jaɓaneede wonde yo école uddite e wuro ngo. E falnde Tooro nde fof ko Saare Fari adii dañde école. Te kala cukalel, kala ko ngel waawi wonde e kala hinnde ngel waawi jeyeede, ina jogii hakke janngude e janngineede. Walliti mo e ɗee ɗoo geɗe fof noon ko Saare Farinaaɓe nawanooɓe haɓanaade Farayse e ɓiltude ɗum e bone Hitler e hare aduniyankoore ɗimmiire. Ndeen ɓe ngarti, ɓe kolliti wonde ɓooyataa leydi fof heɓa hoore mum. Ɓe nani toon ina wiyee wonde hay leydi ngootiri alaa hakke e laawol laamaade walla halfude ngonndi ndi. No Almaañnaaɓe njogiraaki hakke halfude leyɗeele Orop ni, ko noon ne leyɗeele Orop njogiraaki hakke halfude leyɗeele goɗɗe. Ɗo kadi ɓe nganndi wonde dawde bonngol welaani, kono ina weemtina. Saare Farinaaɓe heewɓe maayi e golwole tuubakooɓe jananɗe ɗe ngonaa ɗe maɓɓe. kadi ɗum wonanii ɓe nafoore mawnde, sabu wonaa tan ɓe ƴefti toon miijooji kesi, kono kadi ɓe ndañii toon humpito waɗngo faayiida ngo ina newnana ɓe jogaade leydi maɓɓe janngo e jam. Ɓe cikkatnoo ko tuubakooɓe ko Alla yon tokoson. Ɓe cikkatnoo ko Faraysenaaɓe poolotaako. Jooni ɓe paami wonde tuubaak e mo wonaa tuubaak fof ko gootum. Neɗɗo ko neɗɗo tan. Ɓe nganndi tigi rigi wonde tooñannge moƴƴaani, te duumataako ne kay. Gila e koye maɓɓe haa heɓi woɓɓe, ko goonga tan duumotoo haa cay. Saare Farinaaɓe fof mbatti wiyde arɗo Saare Fari dey addi goonga. Arɗo Hammadi Sule Ka koy addi goonga e Saare Fari. Yo goonga laato haa abada. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.